assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi on calminama ko dañ tigui welde ala huccidde mon nami go wedde kala sa actu people ɗo e Piindi TV woni caméra ko Djiby Dieng ene jeeya hande e ko ganda ko kamin gaddane mon e people aji men Sadio Mané yodnani hay saha goto ko wonno hakkude non joueur aji Sénégal e joueur aji Guinée e sangane ɓe jouerno e CAN 2023 o saabi tigui o haalde e capitaine mabɓe hono Naby Touré e o CAN 2023 ko heɓe paɗano yiyama noon to ganda to woni to Côte d'Ivoire ne tawno noon won hen e entraîneur uji ganda koko waɗa limogé kono won hen e entraîneur uji gadda koko mbaɗi déposé ganda ko woni lettre démission ngaji men min garto e hen Ndeye Fatou Diouf ɓurɗo andirede Ndeye Fatou Diaga jinnaɗo Wally Seck o ruttima e jomum ko min gar e kadi wirwirde makko ko ɓoyata so weli jomiraɗo ndihan to alifal garten tigi Djiby Dieng e caméra o ɗum noon to ganda to o mo ganda woni international Sénégal najo hono Sadio Mané noon yodnani hay saha goto poɗe ndoure bannoɗo hakkude les joueurs Sénégal et les joueurs Guinée naɓe jouerno mardi 23 lewru janvier oɗo e CAN 2023 o saabi tigui koko tigui noon Sadio Mané o noddi ko ganda ko woni o noddi ko ganda ko woni capitaine équipe mo Guinée mo ganduɗa noon ko sehil makko kono kadi ko ancien coéquipier makko to ganda to woni to équipe mo Liverpool ne noddi noon Naby Keita o hollitimo tigui noon wonde ko konko tigui wawi wadde calme ko ganduɗa ko woni équipe makko yo noddi équipe makko o haalde mumen nde tawno wona ɗum yimɓe paɗe mabɓe ko ganda ko noon yimɓe yiiɗe mabɓe ko ganda ko woni prendre du plaisir et surtout de jouer au foot kono wana noon poɗe ndoure yimɓe paɗe mabɓe ɗum ɗon ene wayi noon e wiide makko ɗum won ko wawi wadde calme ko no fewi ko ganda ko woni équipe o ha saaɓe mbawi joude match o ha gassi e dow jaam Sénégal fi Guinée 2-0 ha joni e people aji men sen tumnimi e Jeune Afrique ɗum noon capitaine mo équipe entraîneur jafodon entraîneur équipe Côte d'Ivoire o kañum waɗi déposé ko ganda ko woni lettre démission makko waɗum déposé koye autorité ji Côte d'Ivoire naɓe to noon waɗama accepté taw noon koye premier ministre o tigui waɗi ɗum accepté ɗum noon jahni yimɓe hewɓe won hen ni wiyoɓe saabi noon démission makko ko non déception totale mo dañi e ko ganda ko woni e oɗo CAN 2023 ha e ko ganda ko woni de sangade ɓe juudono e Guinée Équatoriale fiɓe ko ganda ko woni 4-0 won hen kadi wiɓe wonde noon tigui konko entraîneur o yawi wadde démissionné nde tawno noon Côte d'Ivoire joɗaki taw waɗaka taw éliminé e compétition o à tout moment no wawi joude ko ganda ko woni no wawi fottude e Sénégal e ko ganda ko woni 8e de finale so tawi on entraîneur mo Côte d'Ivoire koko waɗi déposé ko ganda ko woni démission makko ha jaɓanama ɗum entraîneur mo Ghana o kañum noon ko konko tigui noon riwa hollitama tigui noon ko ɗum waɗi ko mardi 23 konko entraîneur mo Ghana o noon o riwama o saaha o natti wonde entraîneur mo Ghana ko hunde nde ganduɗa hewɓe noon paɗano ɗum ko ganduɗa ko woni équipe aji ɗi ha tenti ko ganda ko woni CAN 2023 oɗo tigi gasniten people aji men ko noon dutugol e jomum gonnoɗo joom suudu Thione Ballago Seck gondo kadi jinnaɗo noon Wally Ballago Seck hono Ndeye Fatou Diouf ɓurɗo andirede Diaga konko noon ruttima e joomi ko samedi 20 janvier to ganda to woni to France hollitama tigui noon ko rafi lelnunomo toon woni no sunar noon dennagal noon culture leydi Sénégal ha e leydi Sénégal naɓe kala e kuwol ha e famille Seck hollitama tigui noon wirwirde makko noon waɗa prévoir ko mercredi 24 janvier oɗo ɗo e Dakar e on usare yiyama hen hewɓe noon e artisteɓe leydi Sénégal mbaɗi annulé ko ganda ko woni concert aji mumen ha e programme uji mumen kewɗi e nder leydi Sénégal ne hen Alioune Mbaye nder konko noon o waɗano ko ganda ko woni promotion album makko
30 ans de carrière kono ene wayno o fawi fof e leydi o saha yiyama hen kadi o mo ganduɗa woni Youssou Ndour mo ganduɗa fonno ko wadde grand bal makko e février oɗo ene wayno o fawi ɗum e less ha to ha ganduɗa ko woni mois de janvier yiyama kadi groupe biddew bu bees kañum ponno wadde retour mumen e concert mawɗo o saha kañum ne mbaɗi annulé ko ganduɗa ko woni date mumen Demba Guissé kadi ne kadi fonno wadde kadi honda ko woni anniversaire makko e ko ganduɗa ko woni lewru nduɗo kañum ne waɗi rapporté ko ganduɗa ko woni date o ene way noon foof ko soutien fewde e Wally Ballago Seck kono ko soutien kadi fewde ko ganduɗa ko woni famille Seck bandiraɓe ko ɗum wonno kam min tongonno mon e people aji hande min tottamo rendez-vous ko ɓoyata so tawi won ko ngakke haala ka en ñaguimo yafuya wona no fanarde wonno ko weltinde mum tottamo rendez-vous ko ɓoyata so wiɗi jomiraɗo jaam funnague e hirnague rewo e worgo merci beaucoup Djiby Dieng wonno e caméra o bonne fin de soirée.